السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وسلمند جوراد يافناد الليل أرض مودن أنا أنجي وسها جوني إذن كيبلونو نانغود journaloji jahoji e weyango ɗi ko youtube ngoni ko ma nangite on ji oɗo portable o moni oɗo sabbani on Pini TV so e mbaɗa min cabbanomɓe min nangito gollal ngal haɓe gayna ene yetto on oɗo portable ni o moni kanko woni nangono on ay radio fulɓe ngo jom 28 ans de carrière duuɓi nogas e jettati e safara bandiraɓe ɗum wona cakan almami sidi ɓe oɗo woni nangono on leydi men sénégal radio fulɓe o aduna allo fof no andimo oɗo nde gandal makko nangano on radio TV to hôpital yaada lawol gotol e galle Serigne Touba o numéro makko téléphone ko 77 oɗo portable 31 walla mbaɗa 76 800 nangano on 26 26 sa heɓanimo ɗon RFI 70 608 o yawo o woni RFI o altine fof o tawate ko toon to Thiès to pencum ko ni noon golle ɗe jahoje ɗe kamis e aljuma kanko almami kala hen gotal noon toon to Touba pencum so waɗanaka connexion gando mo kalano so courant kuppi so tawi ko emoyi peñɗo e cuuɗi so courant kuppi tan kuppi tampinima a yeehi hôpital a yeehi e sernaɓe joni on yimi sabbono on ɗo ay e oɗo gando ɓoyta fuɗɗo mo gandanɗa mi hebloto mi sabboɓe 28 ans de carrière oɗo nanga radio o safrete ha cella te o wi kanko ɗiɗi ko a ɓoydata hen so oya tawi ko oɗo nanga radio fulɓe so tampinima oto nanga ene wula RFI o ɗa fof aɗa ŋaño so tawi a gasde ƴeewi almami yetto mofte so Allah so wonama ɗo yetto on rendogo hande woni impuissance so wona mofta ha mi jeccirani adda jogui ko éjaculation précoce ha tengti noon emo gandanɗa famimi hay so ɓaɗima debbo kay so nangate nanga almami si ha so kasar ɗo natta hen ñalawma goto certa hen so musi ha oɗa fuɗɗo so Allah mi nanga kanko mi almami usta radio ngo mi dokka haajam dilla hen ɗum noon musidɗo teddu on ji donc joni ƴeewoya almami sidi ɓe o holliti noon omo jogui ay oɗo ɓoyta fuɗɗo feewi no feewi emo ganduɗa koko wowi guila cukagu mum fijirde terɗe mum on noon so tawi on certi a sertati allahu lamɗo jeɗɗomon noon kala ko fati e kanko almami sidi caggal nde tottuma ko kuuɗo safara traditionnel omo heewi waddude hen qur'ana o noon ko ayeji e foof o rendinta o fewnanma beele certa hen occupation an joguiɗo seero o seero tampingoma gonduɗa hen ko duuɓi gonduɗa hen ko kitaɗi musidɗo tedduɗo sa ƴeewoyimo a serti hen so tawi a ƴeewoyi almami sidi ɓe gorko o debbo o joguiɗo caɓinde jaggol kay ko almami sidi ɓe foori hen e konngol o heewi wiide sonawi ɗum ko probléme omo hersa hen saabu ngal ɗon gandal ko ɗon ɓuuri ronde noon neɗɗo foof e ɗo ɓuuri forde ɗum woni rapidité almami sidi ɓe holliti kala façon rafi mako a serta hen joni joni o so Allah woni tan ko safatension guite kono noon hay tension o so tawi ko joni joni kala forme guite ka ustama ha laaɓi cer so kasino yiyton toon e laaɓi cer ha wani elle ko waɗi toon ɓeɗɗo gollo tamami heɓtikan ko radio liggo toon ala wa toon ko tande min komi garɗo wallodirde moon soɓe mbaɗi heɓe mbayi ni kamɓe waɗoɓe wala hen kamɓe nangata toon ɓe kaala mi nangito haala maɓɓe so nangitama laaɓa coɗetoma toon ƴetta mbaɗa e portable ma aɗa heɗo aɗa naftoro ƴetta kennola woɓɓe ko ballal on ji ay
ma jaji buɗa ajum fiyato ko ozen haala fuɗi bo yehi o ran fiya fuɗa taw ranjide mara ni kare fuɗɗade ñaama on hutit ay hutit ñaam ay lems ñaama ƴewanto hanto mbawan dañde heɗade hara fuɗɗade ñara ɗo eyi o mani ay ay e fuɗɗim ɗon nanga ƴetta won liyo wona hen liyo wona ni ay liyo hen mi ara ɗo wonɗon ɗo wona ni ay liyo hen a tawa nanga mbiɗa ɗo wona ni ay man ay liyo hen mi nolde on liyo yetto on toon jaada hoore ay nan ay yetti noon non taw ɗon to gaddal to dental biyato nan toon mofti noon ngara piyata ngaraga keɗɗa minne mi yahanma toon mi nanganma aɗa ngawa toon yettamaga wonde an mo anda lawata toon gaɓɓɗa kana nattora toon anayi renanga ay natta hen on ji nananga mbaɗani ustama ha laaɓa cer ay usti ha laaɓa cer nani one fawe to ay omon ay mi settanaji mi jokka hadam noon wona gollem goɗɗe ɗe oɗo so ari yaha nangana on RFI o mi nangi to RFI o watta ɗum ɗo yetto on toon oɗo mi sohata parto komi gawi mi ata ɗo nonno RFI no mofta soɓe gayni mi yaha mi adduna ko mofta ko mi watta ɗum ɗo ay a yetto on toon kadi radio fulɓe ena mofta somi daɗama mi deccoyi mi abbowoɓe to moftito nanguido ɗum ara e mon piini noon moftani piini moftata so ɓeeyi ɓenni allahuma illa noon so waɗanoma no waɗatno no mbaɗata olel piini ni saha en direct on saha so walama nanto woyeto kala ndeccoy nanguito kono ɗo joko mami nanguito mi yaada e mabɓe soɓe tewni yetto on jii olel somi welama waye taƴi lombe taƴi ha gasa somi welama audio goto guila fuɗɗi ha woto yetto on so wettimama wela heɗade ndawa jippoɗa ɓoƴƴa keɗoɗa on to radio to radio fattama hoora kayan goga radio fattama ha ngara so ɓenni kono ala minen min jahata min nanganma min pondanma ha feewa min gaddanma nanma e portable ma ñifa connexion ma wontanma radio sarama on ladde ko demowo on ladde ko gaynako o ko chauffeur ene oto mum dogna on e nder maayo whatsapp makko mo jogiti o taw rombima nder toon e poos makko o itta ha wadde yeccoya o etta audio o huɓɓamo heɗomo nafoore
nafoore weddinomo anda mo yiyata mo naata mo famata sikkema minen min ngala haajuji ɗe mbayi teb e dow amin koye amin deƴƴi amin deeƴi kala haala amin nana amin nofli kala haala amin nana amin nofli amin jokki haajuji amin kamɓe min peni amin golodira e rendo ngo ala jamma ala ñalawma heddi ko banduɗo mo anda son kalanama ɗeɗo golle noɗo gollarte ñaamo o 7 heures subaka ha mari o yimɓe mi golla sasa wattayi tokket ɗum ɗo ko bandaji juɗɗi hol feere ndeweten yetto whatsapp mon on jeeɗo émission goto fadde ɗiɗi mbaɗi ɗum kamɓe toon ƴetta on audio ko 2 heures de temps won toon mi waɗa feere yetto whatsapp mon ƴetta on audio yettoma an kirno waɗi ɗum goɗɗo balla Allah ko ballal Allah wonɗo wona enen balla Allah tafsiraji kewɗi ɗe ngara tawno ardini so ma fewnite ha wawa fewde yetton no yiɗi ɗon ni ko ɗon ganda ɗum on jiyan ɗo en hoddu ko darol ay ko kunte watte lefol gotol ha daara ngol rewa lawol jiyan ɗo jewta seeranɓe tawɗe ndewolirani min bittoto ga ƴettite wattite lefol gotol sa teskaki a wawata andude ko ɗakkodira so korko yunti min gabbo dente tafsiroji ɓanɗe min jaha caali ceerno min gala toon min jaha caali ceerno min jaha youtube maɓɓe min nderido ko woni toon ko min ƴetta ɗon lien maɓɓe o min gadda ɗon lien o nde wonno ko ha nafta waɗira min gadda ɗon naftoro ɗon aɓen toon ɓe gandal gommin aɓen toon mbeɗa gollo eɓe toon gollo aɓen toon gollo eɓen ga eɓen gollo eɗen jaade e maɓɓe oɗon ndaara ɗum ɓe puɗo tan ɓe fuɗɗo min e maɓɓe yadde maɓɓe ɓe ndaara ɓe puɗɗo tan leo ƴette weddete mon to oɗon jeeɓa en direct madigas caali ceerno tafsir qur'ana aɓe teeya oɗon jeeya watte vidéo watte audio gila fuɗɗode ha wortode waɗama vidéo oɗon ndaara waɗe audio oɗon ndaara to jenna oɗo baɗɗum ala toon daaka so yonti min noon mbaɗa watte min jaha daaka amin liggo amin daw Allah kono kala mo anda sikka waɗa ɓeydama on juulani birdani hatta min julde hatta min wurdude amin jokk golle amin dawa Allah amin balla rendo ko noon kadi teftere goɗɗi ko wayno deftere goɗɗi baɗaɗi o gandiɗi joom jooɗo to jama to ene jangina toon gila jooɗi jonde hawa gaya jonde nde so gayni jonde nde taw min gayni lefol gotol ƴetta on wasako 2 heures temps wonata pawɗo lefol gotol yettoma ma seeɗa ɓe tata fewne
oya nanto oɗo nanto oɗo nanto mi renino oya portable nangana e oto ngara portable nangoto ngara portable nangoto so tawi kala he gaƴi timmude maɓɓe ɗum fewnite watte lefol gotol yettoma e sifa newiɗo keɗoɗa an kennoya woɓɓe keɗoɗa kennoya woɓɓe keɗoɗa kadi kennoya woɓɓe darsuji kewɗi ne ngara ɗo tawɗo ɗi mbanoni taw ɗin darsuji ne mbanoni son kalanama no ɗe mbano haɗi mbattano ɗe mbayi yetti on no wayi yaha ɓooya ɗum gasa woɓɓe namdo nde timmani arani timmani kono ko timmani ko eko ari ko son kollano waɗa ha yettodiri e mon taw oɗon keɗo hay mbo timmani ko balla Allah bandaji keeɗi nan ɗo mofti ɓe men ɗo tawɗi ndewwodirani min jooɗo dumunna min daana gooto min pewde one fewne par gooto fewne ene yuɓɓine ha timma juɓɓudi ndi min ganda rewodiri fodde lewru amin liggo hen wasa lebbi ɗiɗi amin liggo hen wasa lebbi tati amin liggo hen wasa hitande temmoɗo amin liggo hen so amin jaha amin golla ha non gasoya yettama ɗakket cikka mataw ko hande fewna taw ko banda mo ganduɗa sa haranam ɗo wadda ha keɓɗamo golle ɗum noon wona tan yidde haalde ala koɓe ganda ɓe gone haaldede ganda nde wonno heɓe he ganda so gandata yoko oɗo wata ala haaju hatta kam juulde hatta kam wittude hatta kam ɗanade hatta kam haajuyam wasa hay sokoye laawol gonɓe nanga a joɗi hen ɗi nannan ka joni en nanga hay so laawol gonno hande en nangat e laawol he wasaɓe a jama ni mbaɗa middi toon ari kaare nder jama he kono yaltata sawtu wasa juma paami juma mi yaha juma e laawol nangammi e nder laawol nangammi ha juma to ɗi pawa ɗon nde juma gasoyta to gasi yalaɓe ceer hatta kam rewde Allah aɗire nanga mbeɗa golli gollam min wasa émission ko oto ara tawɓe wasifa ngo mbe wirdoya kono min waɗa ɗum enregistré mi faya gollam mi yaha mi juuloya futuru wasifa mi juula gawe mi arta mi taw gasi to koko fonda ha foti gasa yetto on a johaji ɗiɗi nan nanga ko kalanoɗa ko dan dow natta hen accu ha yetto on ha gasa ma jiiɗa taw on toon joni gasa taw on toon inchallahu taala ha nan noon ko golle woni ɗo ko ɗe golle noon woni erago men faade e rendogo yogo argo walla en wona ñagade ala ko ballal ngal ene walla en ɗeɗo men golle ɗe jiɗɗo golla rendogo mbawa ɗum golle hade men yaade wono ko yawoɓe ɓe ganda ko hande ɓe ganda ko janggo ɓe ganda wadde noon saganen no gurɗen nde ƴetteɗen gollanade rendogo hade men yaade ay adiɓe ɓe ko ɗo gonno hoto goni ɗo jigiraɓe mabɓe kako heɓno nangede hen mofti e rendo he ɗum ɗo rendama ha joni jokki oji sembe heɓananɗo ngalaɗo aduna hande hatta ha joni nanɗo naftore to bandaji mabɓe to vidéo ji mabɓe nanɗo ko saabi ɗum kaɓorɗe nangi ɗum mofti ɗum
kala radio jiiɗa radio kala jiiɗa radio koko fewna waɗa kaɓorɗe ɗene mballa ɓeeɗo wonɓe to radio ji ɓe koɓe walloɓe koɓe yimɓe koɓe ñaamoɓe koɓe yaroɓe kono ko nantako tan ko on jarama jokke golle min beltima ari ardi on jarama jokke golle min beltima jokkata golle ko goto kala ƴetta seeɗayal kala jogiti ƴeewa rende ngo woni ngo waɗa hen waango ne heewi hendoji ne heewi hen jangguinoɓe walloɓe ɓen yo mballe so ɓe mballaka ɓe gacci en ɗon haaju mabɓe koɓe yimɓe koɓe ñaamoɓe koɓe yaroɓe ɗum haajuji en acci haajuji en mballa en kala pinɗo e haaju muɗum wona hen ha gayna haaju mum artatana fewna ha feewi heɗo gayna on jarama de beltima de yo Allah sellin doole so yo sellin doole yo Allah yoɓa moƴƴere on kaaɗiɗo ɗon yahata sa dari aɗa hen seeɗiyal ma a anda o wottima ko mbiɗa ko ceerno ma a anda o hirtima mbiɗa ko ceerno ma a anda o haccitima mbiɗa ko ceerno ma a anda omo selli mbiya ko ceerno ma an noon dañakal ma mbaɗa poos ma mbaɗa ceerno on jarama de min ji min nande nde yooɗi nde weeli nde feewi o machallah jahajuma kadi ɓaccaɓɗo kadi so arayi kattoɗamo so ari neƴƴa ndeƴa dental diine ɓooyi 16 4 mois 2016 uddimi ngal ha ñalama hande oɗo Allah yaha bawɗe Allah sa waɗa eggo waɗa eggo ɗum wona enen jahat ha nonkene yaade ngamen mbiyen eɗen gacca woɓɓe ene nan toon ko walloɓe ko jingoɓe ɓe jiɗa hay inde men kaale aɓen toon walloɓe jingoɓe ɓe jiɗa hay inde men kaale nan toon e nder rendo he kono sa haali ngayba sa deƴƴi ngana sa haali ngayba sa deƴƴi ngana sabu wonno ko ganirta waɗoɓe awa accude ɓe mbatta ɓene kadma wadde sabu ko waɗirte ko rendam wawa waɗede so kura yonti accitama e gollowo fi yonti accitama e gollowo haaju makko ari accitama ko haaju makko hanko yahata haaju goɗɗi ko nangete ko so accama yahata tewo wonta ƴittata ala noon ko adduɗo ha ara ko a majjan ɗum noon mbaɗe hen a youtube ujunnaji 5 neɗɗo so ƴeewi toon ujunnaji 5 e capanɗe nan toon mofti ujunnaji 5 neɗɗo mbaɗɗo abonné e nder hen e capanɗe anda ko jeegom pawɗe hedde hen kono ɓe fof joɓani youtube ngal noon youtube yoɓani min youtube mbuuɗo mi ñaman taw youtube gay puɗɗi golle ɗe so jii toon mon taw toon 451 vidéo ene golla lomba hen 400 vidéo 400 vidéo e 51 vidéo e lomba e nder youtube he Dental Diine TV youtube yoɓami mbuuɗu kono en gollima hen fodde ha Allah walli en keeɓi hen se mbala mbaɗen en direct zaman mbaɗen en direct
an darti joni soɓe keɓi ɗon kono ha joni en meeɗa yoɓede tan mbuuɗu ko ɗum noon min mbiyata onon gollirteɓe onon ballata golle ɗe hoto mbiya YouTube yo min de ala min de mi yiyani min de mi yiyani wata noon woɓɓe joɓe hen ne keɓa hen ɓen ko ɓen wona min yayali karaɗo o amin gandi ko yamin amin gandi ko min mbawi e komin mbawa komin mbawi ko min mbaɗa komin mbawa ko min ekkito min jaaha min bitta ɗo hamin jiita komin gandi ko min gadda min kolla komin ganda ko min bitta min jiita min gadda min kolla ni foti komin gandi ko min golla gandal ngal min kolla on komin ganda ko min ekkito yaade namdade ɗum kadi witto ɗum min bitta komin jiita fof min gadda min kolla on tablo wonno ittono tablo witto haa gatti jon ɗo oɓe jooɗo ɓe haalde e moɗon oɗon jii ko elle télé wona télé ko ni wayi soɓe tan mbaɗa émission moƴƴo soɓe handejo mbaɗa émission jaajƴo walla goto jooɗoɗo waɗa émission ƴettowo so mbiyami hande waɗa invité neɗɗo jooɗoɗo a haala gandal gayni hetto on wona so mbaɗa darsuji ɗo eɗen janggina an dart ɗon jiye balla Allah e sembi muɗum e yidde wallude rendo ngo sen jooɗima ɗo sette ha jooɗi ɗo itten ɗo ko yaade jama tusubaro gatten paane wattade hoftade wala hoftade ala ka garɗo galle ene andi ha garɗo galle ne andi galle golle ɗe gollotomi ɗi ngabbato tello ngabba tello yaato ngabba tello ni ngoranmi itan hakkiɗe gotel yaade juulede fadi lalla o tusubar takkusan puttulo gueeƴe e gueɗe mbaɗa noon so yonti mi jooɗo mi waɗa weddu jam mi gayni mi tampi mi uddi fofto seeɗa komi neɗɗo mi wawi jawdi komi neɗɗo fofto hen fodde koye fofte ɗum ɗon ko tan ko jubbande e famminde ɓe paamanoɓe e hallude ɓe gandanoɓe haɓe ganda ɗeɗo golle ko golle dendaɗe misal mum hande so waɗindani ayi ɗo woni YouTube ay wona connexion o wala connexion ko ɗo ordinateur o komi huɓi connexion nde fuɗɗi arde makko mo waɗon partagé ayi ɗo so waɗi ni ayi ɗo henne ngaranmi ayi ɗo mbaɗon partagé nde wonno oɗo ɓuri yawde oɗo no woodi o woni fi galle o kono en leela huɓɓe oto gonto o ardanen ɓuura yawde ayi o wi jonnani ene ari lawol ko ni woni golle men de ɗum ɗo joni ma joɗɗa pada ha uddito ko muñal manngal cabboɗama ha uddito ha walaɓa ceer fuɗɗa wadde golle ma ayi ɗo yutimo an nan mo suwa andude ko woni go gara ɗo ayi ɗo piyaɗo uddito mbindaɗon dental diine dental mbaɗa di o diine mbaɗa TV ayi nayi ayi a ngari ayi tan jiyangal a ngari mbara ɗo ngel guiddawagel piya nama toon ayi anani ayi o sahano sa ari an ka keso ayi ɗo fotam gonɗo ngoɗo photo ayi goni ayi ɗo woni yimɓeɓe wonɓe hemɓe aɓeni 5,000
e temedde jeegomo e capan jeeɗi neɗɗo ayide nani woni wonɓe hemɓe ɗo no ayi ɗo sa ari ɗo henne jaha to ay en direct e makko ay nani Dental Diine TV ko jeyi ɗum ɗo minda Dental Diine TV aya ngani ay naati maggal on saha noon ɗo gandata no foti woni hen vidéo e temedde 4 e capannayyi e goho vidéo ene hen joni noon ɗo ay ngel ɗo winda vidéo naata vidéo ɗo naade kala ko jiɗɗa yaadde ko ɗo garta ay nani ay ɗi fof ay ɗo ne ngata ƴeewa ko jiɗɗa fof ɗo kadi fof ay dinayi an kadi ɗo garta aɗa yiɗi ay ɗum fof ay il faut ay ayde il faut golla an noon ƴeewa ko jiɗɗa janngude ko ñammoya on paami ɗum ɗo fof ko jannga toon no mofta joni noon sa ari ɗo ɗum ɗo woni ko woni ɗo ko ay oɗo wattindi janngede o jii oɗo battima jannginde oɗo omon 25 gadi 25 hande ko woni hande ko 28 hanki on janggani ɗum ɗo woni ko paandi mbaɗande on Dental Diine TV wiyete sa naati noon may photo ngo on saha may winda abonné ngana mbaɗa abonné naata gona hen kala ko woni ga tawma toon ko ɓeni ɓa ko tawa ɗum ga ko ɗum woni ko jinmi haalande on ay nani ɗum ɗon ko golle a andi ɗo dawirta gollal ma a andira paaɗa ɗum saabi son teskitima e dental he lion e lombe hen lion e lombe hen newnama ardega direct lion piyata addumaga lion piyata addumaga direct jeeɗa ko jiɗɗa ko gayna jeeɓoya ko danma ko tawa ɗum toon ni foti kadi gandiron noon paamiron noon dental diine uddani dental diine uddani heddi noon ko wiya kala jiɗɗo artude hen yo addu mbaadi jingude e wallude tawa on jarama jokke golle ni beltima an kalma kala heɓata ko mbiyano an gandal ɓuranma kala hunde te gandal ngal jangatagal a watta alarba a watta lewru jalnaki ceernama jangguinowomo kaccirɗa ha kaara a anda hoccitima a gottoɗa ha kaara a anda wuttima kittoɗa ha kaara a anda wittima gawɗo ko ceerno ɓen nanni haqqille ceerno a anda ceerno walde a anda mo jogui dépasse a anda mo selli a anda mo sellira a anda an kay ko ceerno ɗon kaɗɗa e makko so haali wiye ko jiɗɗo so daƴƴi o loro o tampa o ahna non ko onon ballata seerenɓe ɓe ceerno ñagotako mo an tan andiri haqqille andiri o ko neɗɗo ko ñaam ko jaro saw itta won mbiyama nda ceerno jagguɗo o jagga hen noon ceerno jagguɗo o jagga hen oye ceerno jagguɗo o jagga hen ceerno jagguɗo o jagga hen so ɓoyi ɗen jagga noon wawa wadde o jooɗo o janggui noon kono so tawi omo jooɗi hen ɗo gotel oɗon jaaha oɗon garta hen ceerno on jarama de min jii golle mon de maalo yoɓon de maalo yoɓon onon hojoɗotoɗo hal onon Allah heɓata on ma yoɓon de tiɗiɗi hen muñi ma muñu tan muñi onon muñata min ngala hen nden jingen golle ko golle men ɗe ndenduɗen e ndendat jingen ɗe mbawen foode ɗe so goto fof wi noon on jarama jokke golle min beltima jokkata golle weltinta golle ko ɗum ɗo jinno wet habrude on an jiɗɗo jokkodirde e golle ɗe nana watta ko 00 221 77
906 14 81 nan ɗon WhatsApp wala 00221 78 475 05 17 WhatsApp nan ɗon ngara kollira ka jiɗi janngude kaala indema yettodema gaddara ballal ma komo jangowo i addu kay ɗum lelɗa kay ma to gaddara wawama tenirde kala jangudeɗa komo jangowo ma komo jangowo ala nannaki komi jangowo addu ko jangirɗa oɗo ko neɗɗo ko janginowo addu ko jangirɗa sara makko sa ko wiyama ceer jaggoɗo o softa kadi o jangina ko so o yaha e batte so ɓooyi o accuma haji makko o andana a janngani a yiya janngude janngowo walla jannginowo ɗum paami min jiɗɗo janngude ma walla jannginowo a jannginowo ko balte tan daiman kañum yahani dawani hirdaaki ɗum woni tan no juuɗe janngina wadde on so on jannginama noon o jannginanama noon on ballat jannginoɓe ɓe on ballat jannginoɓe mbawa janngui noon kanko yahoɓe de galle ɗe noon ƴettede gilla hoɓe jahaɗaɓe yaade kutoroɗon de ɓiskuji men nawa naftoro sabino on jarama tan jokki golle ɓe jeehi bacciɗo en ɓiskuji jangga he batte madde ɓeydim nawde garen janggen ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly kola Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama on jarro on jaafo o gacci hakke ko waɗata way noon ko haal tan ha paamon pamnoɗo ɓeydo famde mo faama no faama mo anda no anda gandal ɓe to gandal ito woni haala wona goɗɗum wona ay winde hay goto wona yendude hay goto ala ko haalete ko mo andano o joguiɗo ballal yiɗi wallude renndo ngo bisimilla muɗum kaɓorɗo sono goodi gaddanon min mbawa gollade mi yiɗi gollidirade ni portable ko bonoje ordinateur ko bonowo fof ko bonata kaɓorde ko bonata wadde o sasa fu fiftoro min kaɓoto mon he dokko min kaɓoɗe kese garoje ɗe tawde yerno golle ɗe wassalam on jarama